La fede ko ko interruption me bi do ko mi falo no ari on be ina yalti mama di commenter ji di mi aladi yi dem do reni non kon 500 e quelque wombe dar de lando admi do dabitude do yewtere aladi serif nden de be yewtuno en 2022 be feuti mohammed be avogi ara si goddo no jogi yewtere nen no yo adana nde do mi do yewtude ngari kombe woni be kambe aladi serif be tawata be no mi wiri on non mi yewtidi e mabbe wadi non mi yewtidi ko ndey yewtere mabbe mi yi mi yewti fi mabbe tay mi anda ko no haybe wiete mi yewti dum e der live goddo addano mi on audio yewtere mabbe den non e video on dayer ko video mi heddi non kono mi dabbitidi hunde ka telephone an do yo mi wawi yitude mi yitali kon wonno on tuma alaji sherif ko makuno harimi do yetade en sakite moja yewtere den
kando yeta den konno mi andiri be e kombo woni be kambe be mawbe be tawata mi yi holare mabbe mi precisa do non mi fala ka en jettu koko wonde nge fokkintinde do waden hakkunde goddo e koto mum c'est-à-dire wi en hide mabbinde fi alaji sherif fi tuningol fi alaji alseni ko do wadi so watani la hande mi wolali fi alaji alseni ko coordination moni o defi ma mi fala non yon hedor lan hakkil ko moni wadde do ko mi yewti non taw ko wada kon hakkunde soria e alfaya katawata udditugol ndu suudu do mawbe be mi yewti di e mudum en marabe duubi chapande jenay e goddum ko telle wano chapande jenay e jetati ma jenay ko telle ndombe woni mi wolay dun do non joni wobbe hakkile mun nanga yawgol e alaji biro no mari buri temedere jore eme yewti dugol e alaji biro mi yiday no modjano wawgol humpondir gol e mabbe kono mi hebali fere mu mi yiday no hay e hebugol on yewti do e mabbe be seno ka derol do yewten fi mabbe mabbine fi mabbe fawndo ka be wuri do haranatu ma fe mi do yiduno dum kono be mawbe be mi yewti do fi mu e mudum be yeti lan jamfa ka futa wada kan jamfa ka di futa wadi futa kodun si minire o minni mi makyandem do welti paske andu be ben kanyun tari ka on geri ha feppindiri ha tawata ko ne ko baba goto be dido ka waddano kon fewndo alfa ya e soria ko dun kadi be ebbi wadugol do hakkunde alaji alseni e minyam mabbe alaji sherif ko symbolique onno ka bangi hawritugol feppindira mi wadi defi e kanyun duwa en julde jallo historien yo be yilti to defte den ha be holla en sai mo be baba goto be do dido galduno alternance on bonti ronki wawde wadde yo be yalti nan en sai fe ondo ka watto don bilansi defi on do no fapo on be do ando be ben defte tarika den yo be yalti ha be jonna en sai waduno don ha on sai don foga on kawri to de odo konnum be mawbe do be maka nimmi pullon ko pullo kadi gollitirte fi libugol pullo fi honno be maaki hakke maafi pullo on ino mauni fi makko no metti dartagol ko ma hebe wawdo wa makko kanyun kadi fi yo wawgol dartagol mo be yilti tanim mi ka annabi yusuf be maaki tola pullo futa si jeyaka e bani israila en hare ino wodi ka tawata himo jeydi e mabbe be maaki fi honno annabi yusuf e be ngure mudun den fop hibe mari ngunji kungu tawata si be monino ke be pompoto no be wa pide yele hodo yele kambe kambe sapo yidi don kono be fuddoto pompa ade tunsi goddo e mabbe ari memi o memado don konko woni pompade don kon fop hande kadi duito ta hande ka tawa wa tawa de goddo mi anditi non effectivement fewndo bibbe annabi yagu baben arno ha goddo e mabbe tonyira ko dum woni wiyete do bunyami non inna o wujji be yettanno baba mabbe ahadi wonde ma men iwata don tanke men hettali on tigi be yettuno din ahadi bay non hande kadi be soldabe do nangi o do inni o yaltata ka lando on non hibe wawno dartade piya ben non fo minnalde be waretano ke mabbe tampatano kono be wawno dartade goddo e mabbe non fuddoto no pompade tum biddo annabi yusuf go immo ara mema on tigi no memiri mo kanko anda en danda be mari dinam hande kadi ya o fandita tawala ko wari be do no mawbe be maka nimmi pullo futa on o yida nande ko hadi o wawa hendade lamu ngum saimo sakkede saimo gerdede ha hewti hande do ko ma pullo go kanyun kadi gollitire fi sakka golma jonnon do ko be fala ko en nabu gere meden on hakkunde ala jalseni e ala jiru ala jiseif tan jabu fesi yaw gole on teren no ko do wadi simi fala yen ittu kanonji meden dingi coordination en hendi ke hande kadi hore mboddi ndin on nani mboddi no hulbini ko hore den
nden kadi hore ko hunduko ngon kadi hunduko ko nyiije den didi marre den toke si dedo nyiije didi ittama joni mboddi ndin di ala dole si tayide nyiije do itetake yo hore men taje si de hore do tayama hande kadi ko heddi ko ngawda e sentir haray hulbinake ay seeda jonnon en hendike nyiije den didi en andika di hore men de nyiije do didi mi jonni on nyire wotere men ko badru padrono ngino marika di complice jo ko kanko zagalo be do di do fondi libayki bantangi futa do libay bantangi futa den fo nala ji sellutum kala ommo marden tawdo ino fokkiti imagol be danni nay fi imako be imina bembe be fala be fi hondon non hore mboddi din kon ko kanko mamadi dumbu ya ko cnrd yo nao mao onnani discours wondo yawde do mo boni nabude kanyun kadi fi affaire mande jalomo ko Idi Amin woni ko commanditi dun don piske non en andi o collision do en andi ngi chemin ma wi wongi hakonde bedo hande kadi gere men on o welifi wadugol mi fala yon saki to moja mi wado exprès kupu gongol kum parti on do dun da foko explication deux heures de temps wadi en wi no yon page do en ari o page do mi fala nde yotere ando nabe nde hande hewta futanke jo kala ka woni e hore winder den fo mi rezi mana en do mi nyoggana en ko fecci kon fo futa il est buffet urido plus particulièrement ndeyon tere fetunde do ande non hande kadi ko hondum hano de wadugol fi moddintingol ko tay bonino nebi e ko hondum hano de wadugol fi yo de ngakke do yo de accu fi dun don mi fala yon jente to bebe tawata be ngare be ndarali o live da konko alaji serif maki par rapport e udditugol ndusudu ko tawata ko ngeru e par rapport ko fecci ko labe ko non kambe alaji serif woni ko be maki mi fala en jente to dun do moja nanon don kambe ko be darti ko mi annintina en non alaji makete ben kayra ko non kambe be yewti ko non kadi secrétariat des affaires religieuses on impliqué hore dun do jente to din en gal do de mi kayde no windi e kayde din organisation di wal tim ko na ka se windi pi udditu go sudu num nyalande karire me yita ko din kayde don liste kadi commission de travail no be wir regulament dun me no din der mo menen ko ne zon me tim no dun ala tam batu ba tay be hum petit fi mu dun dama ke hum petak no di ala di kolon en dama ke hum petak tay ala di sunan sare hum petak pita ligue on don to ni be hum petak alma be don be ni hum tak ino djom be timbe den den kadi hum tak men haldi men fotti djoni men hollu be e konde be accu dum pusi re yesa wako wadi te kon fof ton gasi fay ko fondo man futa on non ton ala dum kadi ko nyala ande taja fi don ala nayi gol di wala be rewte pita ala ko imana go men haldi dum men fotti men wadi kaydi ko min sini kaydi nin kono ko inda men men fu college de sazo hore tan Mohamed Batul Bari gemi ala ji kolon no gemi en di sinya tum be kan ta kawa safa ndari goto wi ali o joni en firta diwa timde wobe kono akri hendi kendi de en joni ko kambe andi tundum be uddita en tum ara en ko mi wa haldi gala men gal ne firta ta ti fo firti ni firta ta ko men haldi ko dun hadi yon lanton kon no yon na mo ina en min ka dare ko ko mo ti ko me fala fi fu ala en fo penani do kolezon ko ben nayo mi yilti to e mudum kadi fayin bena yoro badru no tawaay mabbe alaji kolon no tawaay mabbe alaji sware no tawaay mabbe alaji serif be nandon do ino maka be noddidiri e be do fop landibe e me yi si wa malabe kanyun kadi suudu ino udditede pita ido ngandi fi mum be do fu wi anda joni no sitay onon do fu on anda hay misi de pita den in tigi nodda ma tawbe ben innama kaka mabbe wona udditede be do anda hay kombo andi malgré dun do fu o patakuru do wada kanyun kadi don fi andingo jama on fu awa a labe on en fotta en udditay fi kala don tigi kadi be doli no don college don be subike alaji be ben jomfo be wadi be hore tawde don kanyun kadi teddinaka ko tawata konko college on fewji dole futa en jattama don teddungal futa ngal sakkama don dun do fu alaji sherif en kanyun jabi college luttu en jabi joni gasi en podo dirta en wadata futa sonka jaben dun do yo wadu kono ndu suudu ndu tawata ndum kongre wa ino fewndo mawbe be mbaawo donu
on kongre o wadi labe inna on noddita e almami en fop fottite nokkel kaari waden urba ndaren ko hombo alla wadata fiira on e mudun tawowo sen iwtini ba won don e ya hebo en kuluja dun hauri e ngungeru wongu don ko wadete ko wada don ko tawata wobbe ko no andi kon do wadano halda joni non awa ebbane dun do wado e nyalande kaarire CNRD humpiti dun do kambe kadi be fokkintini koko do wadde kon kankan CNRD kabiliton pression wada ha inna dun do ko yonattire yeso on immoto no yahon tawto yon kankan on iwo en non kadi kankan are menen kadi me wallito on e dunda be subi nyalade de tawata ko kambe subide cede mudun on non yiltite o conseil de ministre mo tawata contrandi makko on ko kanko fana suma wadi mi wadana en do ekuton konko fana suna wowluno don haka wobbe go bay nani on contrandi inni usu zagalo itama alors que non ko ebmana dun kanko hari usu zagalo no woduno ko wonno wadde on conseil de ministre be tawno no der ton evenement on kankam be tawno no der ton udditugol lusudu donc ko CNRD décide dido didino yonno milandike en esay min ne sida zude match do baraz mo tawata dido waway fiddude kono ono dido wonbe zude ben don goddo e modon si perdi tun no waway yiltade antaw don hida andi da mari assurance a fejje o da ari tori ke maya wallumo wado match arrangement fi o fejju o heba point je makko de milandi on danyande min si inama marko gol ko antaw don a fejji jabata atede marko gol kako antaw do kanko on o fejjali ko kanko adoto marko gol jabino be fo inni ko an adoto taw marko gol yawon non jusqu'à la fin jaba o daw artira o egalisa biji din fi on fejju ko dun don fellintinta ma si on markata adun hande kadi o jogo score non joni si tay dun do wada noma fi nafa futa hanno tawata ko ko futa kon adorte no bayka programme ko ko futa kon adoto no kabe ebuno kon non ko adonde juldere non hanno tawa ko dun don adete no wadede si mo non ara hewtada ko honno ono mawbe ben non jodori don don hata ko programme on sansete yawo mawni no yon data si me arte ka modon ono jodi be wadi dun do ben mi yewti no to plan mo wadon on fi danni gongol fi moko babe futa be marde ben immi non hande kadi nyoguji mon di fala dan imadiri fino yodon do latu ko badru woni yeso modon Mespikino yo ya live to, kono tawiri, gibi feono tawono alaji usmani fe ini, kono pe kagirno odombe sali yo taw, ko kanyong alaji ona to heba ino paske, labe wawatano hew tude, kanyong aluma ono koordinasyon, labe kanyong kadi hendo alma makungol, piske non ko khalifa on kambebe hulani, si be hendi ke khalifa onbe wada eko be fala konbe, andi pulo futa on se abdirani mo sengo ka dina mako, hay warta mo yilte tako ba urundongo, donko duwa di si alaji, si kanyong padru, o desi di kagangol ala jalse ni jonna be konko tawata si dalaba hebi hande kadi dalaba hettoita goddo non be dali labe konko tawata be jonno eno labe konko tawata hande kadi non labe kanyun kadi jonnaka vala ko badru wadi ko jonnon ko hundun hanu don famugol e de makko kanyun ala ji serif en gondo ala ji serif yewtiri en do hakkil hollugol en on immi do yi tawaya on rencontre don de nyande me yewtuno menen fop o tawa e decision wonde ma dun do yo nattire yeso jonno mi landike on kono tawiri badru ando si yo on atakur yo wade kanyun tigi wi anda alors que non no andi yewti di SNRD ko yewti ko badru konto considerete do yewti da SNRD aga said ande programme waddo mo ha andi gi andi ko wolno da ko fi affaire on evenement don promesse mo jonno da be do yewtata ko yewtuno da ko bengu do mamadi dumbu ya kayawno to do non yala yitita de mu ngaburtem lorinde do temmere de yala yewtude fi dun non yewten ko fewndi don kon fi ndu suudo do parce que ko dun do woni flagrant ko wadda do ko anebi go wadde piji din tapi dal lombre ko no ngal non do hendu wirtodo getto non do ari parce que do pour une fois Dieu merci ko bembe jamfida ka der college ton tigi goddo mabbe yalti yewti do e journal ko tawata ko yimbe landike hanno me yi awon kan uddi tugol do suudo ton don ko be desi di ndo do suudo uddite am badru jabi en non a realite jama ko ndon hanu don famugol alaji sherif be sen fala hande do hettugol ndimu meden gum nun dal meden gal dole meden den futa ibe ngi o mu masuka
iden hani sembingol Alhaji Sherif mi andina en non Alhaji Sherif mi do yetaade on nanen ko onno mimmi ati andirde fi mabbe parce que je ne le connaissais pas du tout fawno senerbe wonno wadde o manipulation mabbe be wada konko be nayno conseil de ministre tournant be yawno kankan be zere kore be ari labe fawno be ari be wadi on conseil de ministre tournant labe hari on tuma ko Mohamed Beya Voggi wonno premier ministre kaw artaino arno wadi escale dalaba be fotti don e tungar ruhi be yewtude goddo filmi ko wonano yewtede ko on video go yon dura tamu yide ka réseaux sociaux ji parce que o supprimano yaltinobe mo ben innano wata on yaltin dun do sabu din gongaaji di kanyum Alhaji Sherif yewtuno on tum ko dun Alhaji Sherif wonno ko makuno on tuma mi yi tali video on do ko dum do ande o yi tay mo addo e nyande go e monto e mo do sa min tigi si mi yiltiti archive ji mi waway mo yitude Alhaji Sherif ko dum makanno kanko Beya Voggi ben mi weltani ke ma mo yakwar da do ko me weltani ke onon kadi ka CNRD me welti ke kon do wadde kon fo on tuma non andinti men hadi CNRD fuddi ke oñade be wi haray kambe ko be yetoto CNRD kanyum kanko tigi Alhaji Alhaji Mohamed Beya Voggi si be faala yide de Allah yida be yobe wadu kon ko tawata kon hibe fodu no be wada kon ko tawata ino nundi kon be yewti mo non fi di tawata antiga ye ka yeso makko non tawa o froa sike fi onon o froa sani be andini mo si tawi tun o yehi ha o tawi o ala marge de manoeuvre o atawa de kon ko tawata be fodu no kon hara yo demission minata ko de yewtere mabbe do wadi ha o demissioni kono ko nanugol makko kon ko be yewti mo don e hakkin wadi si o demissioni kon to mami andi fi mabbe mi tefi non ko hombo woni be mi yeta inde mabbe mi yeta be ngure mabbe den mi andina ko be do woni imam ratibe premier imam on dalaba mi yetti Allah yo tawsifa be do jakkayde mari contrairement e ko wonano wiyede kalamu alpha wonde ma mawbe on fu imam be on fu ligue islamique on fu ko be corrompu mi yeta be do ko tawa be ligue islamique on ni mi andina jakka ligue islamique on no mari jakka wobe woni sandari be taw hibe mari taw anno rawon hibe mari taw mirin on fi ardagol très beau très éloquent, très humble. Mi yewti di non e bati do be. O yewti lan tola ko dun do an ando da be mawbe na do fuddi yewtu de lamu gonga. O yiltani lan ka tarika ko wadno kon 2010. Dun do ko 2022 do wadi. O yiltani lan 2010. O yini be mawbe be on da yide do. 2010 fe on do ngakke de wadno dalle entre les deux tours. Alpha Condé ba hendi ke lamu ngum o wadno délégation ji e préfecture ji din fo particulièrement fouta o inimo tuubi tande fouta ko wadde ko yo fouta accam mo continuer o immini onduma Mohamed Said Fofana yo yaw fouta yewtida e fouta Mohamed Said Fofana ba yeyi fouta mi yeta be mawbe do Alhaji Sherif be yeti no mo kanko na kanko bonni kanko ko premier ministre na kanko kadi hani argol yewtabe yo yo o yeto patron mako ko patron mako bonni ko patron mako arata fuuta tubita na fuuta nakari no patron mako e birdo ni dun ko Alpha Condé mi jito non dun ko 2010 fewno taw no wontuma fop gaynama holbinede be fewti dum Mohamed Said Fofana be yeti mo ko almami jo ay tay men do se yida an yewten ko en tant que almami almami na premier ministre ay yidi amen do yawno yeto da patron ma nde bonnere ndo fala an yar mo intinamo ko kanko mo intintande be ettani mo misal be inni mi landike ma si goddo jetti ndiyam dan duuda wadi dan e der horde nde tawata kanko tigi o hejjata e mayre o faalama lotade si o dari ke der nde horde kondu nde wadata fo inni ko nde fuso be inni ne o inni be maaki kono dan ndiyam e barki dude kader korundo si on tigi dari ke jetti dan ndiyam juuri dan ibika hore haka ko ede eske bandu no fo lopotako o ni do lopoto be maaki awasi hore nden boni ko lutti ko fo kanyun kadi bonay so faala labbinde ko ko tuni do ko ngon fuddorto ka hore ko lando on tigita o fuddorto taw mo intinde ko boni do go dum do ko 2010 be fewtuno dum be yewti be
mi rabbindira yewtere nde mi yahata do e delegation batakur windano ndun ko fuuta windanomo kon kadi Alpha Condé don kadi ontuma ara tawa coordination on ina on lettre ko Alpha tun do am odditude no be resister non ontuma kanyun kadi pression wadano do hore mabbe parce que taw fu hino fala humpitade ko ndo windi e der o lettre do wota on defu men problème yaw yeto don Alpha Condé kon ko tawata menen men heba italal lakke mudo ontuma kadi Alhaji Sherif sarino fes odditude on lettre be maaki ko futa ne libe ko e Alpha Condé be nela bay tunno hina ko nakiri nili na ko nakadi kadi nela e mudum be udditata letter be janganta be letter be wolata kadi ko woni tonko tanke be hoto yali ka Alpha Condé be yawino kadi be tay Alpha Condé ka presidence be jonni mo letter on kadi o nani ko on tonko o jangi o moni ko on tuma article wadi ka wiuno kanko goddo wata mo intimidude yilte ka press o yi ayo article ko Alhaji Sherif be watno dum min non on tuma mi andano firum ido piji fu hino e be mawbe do are non joni ko non be wada pression findu sudu badro taw fala no yo taw nyande fotta no labe ko yo luttite do yewte fi ko non kadi wado ite pita Alhaji Sherif salmina tu be nangila wongol non be hoti ka mabbe be yewti dale goto ulma gala paske kambe be andi ko halda ko bay hewto yi kadi nyande wetata evenement on téléphone ji wonu soni ha etelle 2h di matin no yawtede inna ko ma Alhaji Sherif tawe Alhaji Sherif wi wadata finalement ko onum be wadi ko noddugol Alhaji Kayra be do yeto Alhaji Kayra hande kadi ko secrétariat des affaires religieuses jonni be woko CN Nord yo be yawbe exécutamo ko men non yetaade do ko confidence ji mi woni on e jonnude do di tawata peut-être même ina me permet an odo yaltugol wolé mais puisque non min ko mi andi ngon ko woni kon fop ko ma wa won famude yewno ha hande kadi tay ko ordo ko dum Alhaji Kayra woni ko yewti do ko dum Alhaji Kayra noddi Alhaji Kayra noddi ni hande kadi wo ko gouverneur wi ko mata wedding alors que non pita don tigi préfet on yehi no après préfet on landi ene ligue islamique préfectorale on andi film ben o mawbe kaire no tawa fimu ino o wi ne wakanko ko sori mo tawti CNRD fu kono o waata wonde ka der sare pida do haagere wada der do donc himo iwtiri baa mawben o kitata ko imono prefe on pita kontu manon be jawru ka do be yeka gouverneur parce que do ngandi pita ko der gouverneur maamo on jeya be noddi kadi gouverneur yon don kanyun kadi taw e mudum mi ala natude don kon dun tractation ji feji fi on gouverneur don kanyun kadi o taw tawata ke mudum finalement ko premier ministre on tigi premier des ministres bawuri militant be makko gobe bomboli e burwal tappe don parce que wadama ka hore mabbe bay kambe be anda tarika on wonde ma so jodi ke do ko wobbe go fala sabotude de dole fala de wadede do be rewri ren be don alors que c'est purement politique ko militant be UDRG woni ko manipula pita do wobbe ito yaka fulawaji takko don adda fi sembingol don pullo futa on no hani famugol don wonde ma ngungero ko fokkintina e makko kum nandu suudu darnandu dum ndu suudu ko darna ko fi jibinirgol bonnindira hakkunde poutan ko wadete kon nandu ndu suudu jonnum be lajini parce que kon ko be wadi kun tukum be wadi don de ngakke do ko du yaltini mi do hande kadi en fo en fino anden so yidun do dartama dum do recuperama recuperation wadi e mudum ko parce que ko don jawo woni ko don solution woni mi yawtira dum do non fi wiugo law hande kadi bay ari joni pita ko fewto do yiltite ka tarika ko labbe atano fottaede jode yewte inna be yimbe jalando si e waaw folugolbe en nate halwa kari jo wada hunde kari en yaa kadi fotte no kel kari wada hunde kari ko ontuma yahano wada ko wada don kon fop si yaltoy urba on wado hawriti o suka kumpay kun don kun tawata o fopi don andi tarika makko ben hela yankebe don ko ontuma immano ya jalanji mabbe di bonno ya ko ontuma immano ya ha dole hebi ko ontuma immano ya ha puta foli fotti fotti foli so yimje ti risko no ndembe ngure jettuno ndew risko ko be ngure annon kanyun kadi ko ma goddo sacrifice o fi dartagol di ciosaneji meden do fino di towira son towni non di do na tola won don tawnude na burwal tappe won don tawnude na pita won don tawnude ko fuuta fo barre fo linko lagine fo wondon e wallude parce que nyande yalto den e juude be yimbe sanamu do wo lagine hettay jaawu mudum on en hettay buttu meden on en dekolay en jaway fu
Piske non be falaka idun do lato ko mabe itiliza bipe futa. Betawata anda tarika mudum, anda lenyol mudum, anda hunde mudum. Ko betawobe ko yarobe dredi mudum. Tawobe ko, ko suine tebe wad nagge yette orne. Uke wa wombe wa de sum, wad wombe wa de tupal. Hande kadiara yata ananata. Presyo wada adong yore alaji sherif. Be resisti hata iku alaji kaira imoto aratawe. Kono alaji kaira kanyungkadi wadi precision ondo andini. Wondema be wawatano arde. Be fondano argol. Kono taika di baitung ordrong iwi hande kadika secretary ade zafer religious. Wondema kwa yao sayali kwa sanksonete. Kontuma alaji kaira kanyungkadi imiri. Yono kono hano de wadde do no miwiri no. Paske koko miyoti do konfop. C'est pour venir à une solution, à une proposition de sortie de crise. No miwiri no. Hiden hato njini hande do e maudo holado. Holido, holnido. Koma kreye hande do ong institution. Ong institution motawata, e wiatamo almami on. Paske de mari hande do almami betawbe ko korompi. E wiatamo khalifa. Paske khilafa on hadi no efe ondo tawbe khulafa on. Don taw deza ko ella katawi on deng inde de jono denden don de fepundira e alhalimen on hande do. En nangata yu gol kanyon kadi en jemba ilu tup en ide wadde kuntigi. Ide wadde de soti kiemo ide wadde. No. Koko tawata kong hit en leliri handed ofuta ko undon not ditirten. On nekdo mo wanten hande kadi etu de jika. Handed oko hato njin en ko on holido. Hore mudum. Eko tabiti kong en mudum. On holnido tawawo se o haldi dama o bonnata. On holo fedo motawata sen hikini mo yeso e ninso ita. Inde ne jone tende ngon institution. En fop en few jota e fi maire. Kono taho on hare mimi do sapi. Ala ji sheriff. Be woni be mau be jogiti be holare. Jogi be den holare don kadi teddi ninde. Tawo be ben konko haldida kong e mudum be hunni. Kotawata nami haldida e mudum. En yewtu ka rezo sosyo jido fewtu dembe, be holli en kadi wonde ma be jenti tato en, be nana e konku wonde en yewtu de, be wata konku inete demokrasi. Paske kondu woni demokrasi. Ko taw gongol a wata na yila e purbe dudu de ben, kono hiwa na kadi purbe fando de ben, ko taw wata kon kambe kadi haisi ko be fewji kon jataka, kono yo wata na yila kadi andite kambe kadi, be fewji no gotu. Sendari non pulong, en taw na en demokrat. Alor ke hankin nundo hari wa demokrat yo wa pullo ala. Waring demokrasi pullo on, yao no hata yi. De mesaj mi adana do. Ok. Yafe. O got wala ng confirman de justement got unko mwene wolde do. Merci beaucoup. Demokrasi wonno do fuuta on hakke maka tay ko demokrasi wonno do parfait États-Unis e wiugol hande do la plus grande nation démocratique kambe tigi yawno habe inspiré et exemple wonno fuuta on en terme d'alternance sans aucun problème hande do no yete la ngon institution mo jogi den der fuuta mo tawata demokrasi no makko c'est-à-dire taw gongol go taw na argol dola jamaa dimmel mudum taw gongol kanyun kadi na argol jodo don hande kadi la ya funa jogo don hande kadi ha nyande hara yiwata fawndo do ni mede wadde firo suratul nahl min fuddi hari mi andali wonde ma di nyaaki de mari système de gouvernance e maana none no di lamorta non katawata mi do andi hari di mari inete ngingi roi woni ka ko rengi inete taw ngingi ko lando wingi e majje Tundo menjangino donka me wono ka college. Les abeilles. Kono halimi andale si yei hangingi na wii. Gwoti go hep ama kander churi ton kander mbembal ton. Ko dungere kander dungere ton. Ngin na wiyungi don. Si gongi gono imine de tau wiko ngin don la moto. Ngi formai don komite. On komite yao wandaro ya noku go kadi egata. Kangi bangi achita ilamu ngungi achita take kangi tungi wona ngi wawata wadde kudu. Paske kangi ngi mokinta njuri. Kangi, o kangi kipata, notawata, lama teri magi onko hono yehirta.
gisenda ngi wada de yahobe di yahoji dakoya ko jillete kom yetto yoji nemne mon ka jettiroyte o e din tawoji din di mahay di moddina sudundum e din tawoji ayne fi wata goddo arnata e ma wonno yetta dungere ne dun non di mari on organisation di mari kadi gongi si hayi o yi ka nemne mo wondo nge maana ka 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 dakame woni don singi arti ngi mari kangi amata ngi andina di fo géographiquement ko honto e honto woni ko combien de mètres ici ko funnange ko hirnange ko no hendundu woniri nange ngen ko no ngi yewtay dun don fop ngi andina luttudin mission nabe fi yawoji jetto ya kon ko jillete don lope ndiyam ledde kala ko waddete harimi do andi dun non kono wonde ma ginsi ngi yeyi hata wi ngi hani iugol kalamu gere wadata ngi jettude don equipe on equipe ya ndaro ya nokugo kadi eggoita ngi eggine ngi yaha don ngi accira lamu ngi halfina gongi go ngin don tuwana lamu to ngi hadi mi andal don do non joni ko kullo e woni wadde don do ko e kullo e do ko e holli e mbay Allah wadi ko woni ko fo e hore windere den ko tasko den e mudum jangin ko honno tawiri enen e wawata jangude di nyaaki do honno wawirte wondude konno tawiri o pullo fuuta tawno do hankin hari illete le plus démocrate des démocrates hande do tawirta kanko ko yo artungo ciwlo ngulamu o jonna o mo tawata mo faala jonnude tout simplement fi baytu mo faala mo jonnude konno tawiri dum do aw hande do hewti o institution fokkito do do no mawni ni ren fi makko no mi wiri non eden hani hiugol alaji serif konno hande tembe hiugol ni mi anda conséquence di koko be darti do kon konno yaltoyta parce que secrétariat on jonni ordre mo tawata kambe pe exécutali mo fi honnu hibe estimina secrétariat des affaires religieuses on hani argol yauta fi dun do ça n'a rien à voir à la limite ministre de l'administration des territoires ou bien ministre de la culture no wono arde yauta fi dun do à la limite parce que ko fi culture on de yewdude kono yo taw secrétariat on yaay ha wada hunduko mo mum fitum yo CNRD ko fala ko yo lato no hani en interpelle de no hani en findinde no hani en tagnode redu no hani en mainde ha hande goddum fokkitaka gerda fi mudum harana ko nafata sa fokkitani goddum goto darta ki mahara hulitu sabware na fala e mum sa fokkitani non tum a cippirama e mum andu nafaka no derto awa se yidun do on cippira fam fi mudum be yi be andi goddum fokkiti mo anda non goro o judaide nini en yetaka moja ko ndu woni ka fokkintina dum en andina ka moja yombe ben taw buyi anda tari ka ngungiru on no ay ngunodirre ko geru lambe ko gelu wariabe ko geru almami be dun do taw hay e sa landi ke buyi anda inde den tigi kon non kadi de innira dum ko honnun kadi woni tarika burwal tappe on don ko honnun wadi sitay kolenkebe no burwal tappe don ko honnun wadi si yette baribe yette jallobe no burwal tappe don ko honnun wadi si yette babe kadi no burwal tappe don ko hombe wonno Allah hinno Alaji Basire ko honnun tawiri burwal tappe don bomboli e ka wiyete don kimme tongo e ka wiyete don bindi e ka wiyete don njuriya ko honnun tawiri di do no yukkundiriri ko honno tawiri dalaba e pita ko hondo wonno hakkundeji beedo dido e nder diwe den e nder tekunji din ko hombo wonno du antonodo lando ko hombo wonno hiwo wolando ko hombo wonno lando dido fu tefe dido fu andon ko honno jodiran it koyte koy tatoydo ko hombo woni du antodo fi yoramu ngum hebo ko hombo woni walle tete don ko hombo woni wado wo gere on hala mo gon hebo mi fala dido yon tasko di son tasko e kedido on fama e ko dum metti mi hande ko dum mari mi yewti endo jonnom be bandiraabe meden do be yewti goddum ko tawata mi yeta de ngari nani e riya live ji wonde ma Allah tigi lamu gon ko yo jattu jonnon ko hondun dictateur ji on waddete e mudum annabi Musa mi do fokkita nyen tarika makko annabi Musa ne tawno non o woni yeso dictateur yo
o ar o yottide o dictateur jo ko nela ko kono o dictateur jo jabaano dum e dum modum andile ko Allah neli dum do e makko kono mo wadno o darti bayo darti ko non Allah wadi Allah immin din tawoji din hande kadi ko di pusata mo kanko dictateur jo on fi yo freno hakki non mi onion e yottude do Allah di naunare Allah di kokke Allah addi way may go yimbe Allah addi tunugol ndiyam Allah addi kulle e der en kulle o addi dum kanuji o addi totiji o addi ko addata kon fou piji bus bisiki ko kodi sapo sinami fay di o adduno ko lettirabe enen hande do ko wondu wonden e wadde ko sakoto o dictateur je do ko en jodo tu ngaboden inne ngi dem torade Allah tu ngaboden non Allah rata intervena ko ndu ngi bedo o walla en non e gol lawol gol fokkitu den fi wada gol en solo mo mawbe meden ben futay no etade goy mi jonnata do inde ibe etade be balle do mi don darude be resistant be wano cheke warain castro en enandu be mabbe konno be dartorno kambe tigi fi kala be yawo naabe wono dictateur be konno konno be dartorno be wiete be ko dictateur be mi wai famude wono kanko Fidel Castro gogo taw harnaa biddo halal gogo e hore ko tay ko harnaa biddo halal hari o alaka o panta hunduko makko o wawla hari o wawata dimmel mudun kadi o laati no mo tawno hari o alaano yimbe buyi kono o wakkili o fokkitiri harmi hunto so kunni o yahdi e be do o riwi acti di sabotage di o wadata o yehi ha o lajini ngulaamo o yehi ha hande kadi o hebi non be ngoliibe mo be yutiri baawo makko o waawi hebude non den dole konto ma wandi de Che Guevara kono to ma wandi te wobbe go kanyun kadi o himmi o ye Venezuela o himmi o ye Mexique ko tongo yawi o formoy ko ko formoy do ko fo haaso immi non hande kadi o aro ila ha ban do wado de dole makko do de gere makko mi fala yen andu koko be bandiraabe mede yewti do kom den hani bendinde hakkile mudo ko live non mi woni wadde do e der o live do mi yewtata di fawdo kono tanke en wattali wadde sifa ko wadi kon Afrique du Sud founder Mandela en dartoto no apartheid ma en wadali sifa ko wadi kon Kenya katawata do be kalaye fop imike sedir feuno do hiden habiti ko ma fo wona e wotun si wawen wadde goddum ne bay mi explicanino en do ko tawata kon ben wombe dartade hande do be fandino fi honnum be ukkike e der de laalale didi be maybe hecci hankin do e be mawbe mayde hande do sedir ben tawobe ben ko laamu seku ko be corrompu jusqu'au zo ko wombe affaibli ko warabe ko e mudu wata dartade e be tawbe hande do ko fije jala andi ko pay ko ane 2000 be do be anda ko ndu woni tana kambe ko be andi ko uttundi hendike be nyamude jonnon enen tawobe ben ko e der hakkunde gibi ka seku ture mai haka tawata lansana konte mai do on periode don enen tawobe ben ko laamu o do andude ko enen mari o responsabilité dartagollo ko si en darti ke beda taw e hande kadi ko ma kambe kadi be tawta dun non non si ko yo lato en fuddoto taw deja regle golbe wondude men e mudum tanke e reglali be be wondude e mudum be mi jonnata do inde mudum kono don andi waden ko ko be nenirabe wi do ko en hettata la o ngol go tanke en fuddaki sabotugol in tawoji din si di sabotaka be hebata ngakke de tawata ko den ngakke don be dartanto ko ko be fokkide en hettata la o ngol didi hande do nayen yow fasa fasa katawata ko dole dole en jogaki den dole kono no wodi dindi wayete wadude tawase wadidi hande kadi be lajay kodi do golleten e mudum lajande buy wadi go ka leydi lajande go kanyon kadi ko ma watta do mi yewta on do mi yewtira on hakkino waworon famirde en feuti operateur economique en yete be do wadde be wadali accembe kabe woni dum en yewti be mawbe wobbe mabbe jabali accembe kabe woni dum role meeting e responsibility mo doade wadde on hande do me laay de commentaire yi modon dun mo wiri non no dari ko hakkel mi yowtiri on do lam a negocier de jogi do ngo wotuma yawda ha jikinda mo ka leedi taw hande kadi o bloki ko dum paste fon waddi do e kanko makki ko ndew yawno ha o tay o bloki ke
tay hande kadi ko maaw negosia tanke non enen en lajinaali be den joodi do yugol ko tuma yuppal e wo yotto den wallahi en wonay do ha nyande en wawata hettude hore meden nyande kadi fini wete o en burta woni yiltitaade baaw a resume 45 minutes déjà en hebi do banalement yoli ham yeri sengo yoli hayto an sayli mi ekuta wonde audio jam mi tawa hito an gonno saylude fi wonno mi woli ham yeri sengo mi nata mi ronki kono mi loyi e hore dun kanyun kadi nyande fini weti wo en burtay won yiltitaade baaw mi wola li fi ka ko ni ke mengeo fi hondum o yaha foto la moja mi andasi ko koko nangete wadugol publication jido alarme jamaa on wallata on fala la yetaade koko foni ke mange nangado non dum no juwi on habbano ki dum on fala la wiide ko koko wonno e wadde do publication ji hulbi no yimbe nango ngugol o naba makasa o naba don sika ko dum do don sika do wallude kipirongo o contraire on fala woni kipirongo paske be wadube ko be wadi do kon ko be huuli ko hulbi ngol jama on fop heben kon ko hilno den hande kadi yilti to den e ngullaamo seko ka kun zipu kun arno jemma ku nangi ka anani hanki kadi mo be nangi on anani ko kari kanyon kadi e list wadama nyande se kuture maye no minani wo pita hari no winda njulaabe temedere warete nobe no tawano e mabbe Allah hinno Allah jibano no tawano e mabbe Allah jikabel no tawano e mabbe Allah jindurdaf no tawano e mabbe mawbe bus wonnobe pita don terlen temedere winda nobe inna nobe hari ko waretebe se di hande don no ndare ko don artudin eh andi kadi ko kari nangoyte eh anani ko be woli ko be yalti tadir ko inen tigi be yiti di sata fi wadangol be propaganda mabbe on ko en tika page me de woni be wadande konko be wonno wadde hanki di réseaux sociaux je c'est sûr que ko di ari konko avantage ko non ne di wona golletirede non ko désavantage si hanki non tamula mo se ko hari ko radio goto wodu no wadano be propaganda hande do mo kala wonti o radio wondo e wadande senner de propaganda sanu rendre compte en ala yide en ala famude fi honnum ne be wada communication ji hulbinirden enen kadi ko en wadu communication ji hulbinoji be entre autres ender kon ko moni jangude de defte be resistant be mi humpiti kanko Fidel Castro o creino kon ko be inaino do radio rebelte ko be creino c'est dire on radio tawo kala kapitunodo humpitoto non nana ko be woni wolde no tawano e mudum ka o informaino ko be wonno e wadde ka be suudi ka burure kanko e soldaabe makko ben tawbe ben haybe duuda o expliki ko honno wonno golliterde ben sedaabe non fi hulbingol gouvernement on jonna kadi tawa o be wonbe wadde kipirongo fi wata berde mabbe lou fi yobbe continue dartagongol ko non o wadiri ha dole den hebi gol deron gol wonde ngi wadde do ko a peu près sifa dum wonde ngi wadirde gol do fellite non contrairement e mabbe be mari bembe wondo bembe wonde ngi gollude wonbe wadan den kipirongo kono ngo kipirongo hebata dole 4 ans après si tay en nyande fini weti woy burtay woni yiltitaade baaw en andi ni kaka hore wona den tappede si kaka hore non wona den tappede ande kaka hore wona den hulbinirede sadi ba warama do ko sori wona hulbinede civil on kadi janga don inna si sori jo general jo wadama don do an civil jo kon wona tafiyake maada alaji sellu ma ini inino arde si foni ke menge nangama do hande kadi kala on wondo ka leydi ton dartoto do dartotako kala on wondo ka jananiri kadi ko hollete ayi ko do wada kon an kadi ko dum habbima habbe non hande kadi yo foni ke menge yo dum do hebe mo kon dum non wonata communication meden kon dum wonata position meden sonjoobe o yewi hande do si foni ke menge warama to yen andu ino tawano e der strategie on kanko kadi yo ware paske ko ma wobbe go himmo o contraire na yen nanguyu go yi foni ke nangama aba ino mo nangama enen katte memeno de sina ko don habbi en c'est dire en wada woni hande kadi club selecton isolem be wona be nangede ben waden hore men enen kadi ko dandi en ko paske en wadali ko wadi ko alors que non ko ko bonor du woni wadde kon ko kun dammu seridi kun kala nangé alors que si dammi din fo hawtino di boti ndu bonor ndu atana wadde goddo de kulle de ngani ko jangeng e majje national géographique no mari on vidéo ka butori woni arde don di nanga o na'i burure on dedda fi hirsugo on andi kanyun ko hirsugo yar nanga ngappa dande
hande kadi tawa iyan ba yalta itinna meta wangi wawata fofude be tangi hangi maya dans son premier temps butori ndem ay wadi dum diya kulle itaji luttu di fodogi di huli tangi woni gertade dum gi gertade finongi umannori yi hangi yani ka leedi lutti yongi mayo dum gongi go imoyi ari riski etti ari boti bay boti ndi ngayuri ko ngayuri na butori bay boti ndi ngayuri ngayuri ding akitali kono sabu ko ndi buti ngayuri ndin don kon ndi wonno ndi dampitude data heri way wasi runki kayri kan ndi dampiti way wasi ndi botay luttu ding hande kadi ka hayni dun do tay ndi gayuri way wasi ndi perturbe to seda ndi tuttay ko ndi maddino ko di fopdi mi dari di boti i boto no ndi ngayuri do hanga yurni hande kan ndi dogi kunda kollun ko wayda dude tole ko kulle wonde nge yewtude fi mudu na yimbe andube ko yimbe wawbe mabbe woni be wadde dun do dale ko kulli e kulli kono ko kulli sedungol e diya kulle luttude c'est-à-dire na ga ididi wonno e piro de ngari go woni wadde goddum sakku inne ko enen on ga ko ngayuri woni wadde dun do na e burure di na e burure di andi ko si di jonnindiri juude di wawa dadude di fop di wallindiri di juringi do hangi dogi senerde ko yimbe jawono woni ko enen ko do bodduden do haade ko e do hande kadi de yeyinon haade layi joni di etti civil be go hande do ko be civil be wona gollirede contre mele ko ni jodo to den do hande kadi ha tawata ko e der be ngure wotere nen ko nene wona utiliser de contre biddo on o biddo on contre baba on o nene goto be dido ma baba goto be dido nyande non ari hewti don hande kadi ara ngarti e gayni non natu de fes en jodi ke kandanka fino ye yaa hewten kandanka gaynali lawade ko do en fop desi de ting i kasoji di duudali di yaaji ha en fo naate der ton ka communication ji meden na yen hollu kulol ko yo taw CNRD si nangi hande goddo jango ko yen immo en sappo place onno ben sappo don si nangama ko yo temedere immo liddu bendo mom si ben temedere nangama wulure immo liddu bendo si wulure nangama 1 million immo konto bendo tanke en wadali o algorithme do tawo won ko arithmetic do goto nangete sappo daro sappo nangete temedere immo tanke be yali wonde ma plus hibe wadude plus dem beidade be darto tako mais si be tawi si goto nangama ko sappo woni nati dude kaso c'est-à-dire ko sappo hande kay woni bijjoade hore mudum wona be natale kaso kono ko kasobe parce que tawbe sou sta min minade be sou sta wolude be ne o be wada ko inete kom ujiri ade metta e bude be foppe pujodo si be yi nangande goto wadina en paniki we en fop hulen waden gin communication hande do do yen yewtu funike nangama yewten ko no warre ten fi o be go wata nange na yu gol paniken do l'heure est grave c'est dire wonde mi jiboto wobbe sino ande ko ne wadde c'est à se poser même de question wonde est-ce que wobbe ala agi soude o compte du CNRD ya yeah, wobbe godo wobbe wiide no wadde kipiro si mi communication ji mabbe go ilando to hore an est-ce que o ala golidu de CNRD gibi foni ke nanga o yime wadale publication mudo pour trois raisons raison ara non ko ngin stratégie de panique wi be fala ko e mabbi ngore mu ça ne veut pas dire que ko ye yegitu mo non do yen nango mabbi ngol sans agir agissons enen kadi ka foni ke nanga no do si tayno hibino goddo go enen kadi nanga no do arena do sika ko do wonno den sen hebino enen kadi konko sabota no do sika arena ko do wonno den si tay par exemple foni ke kananga do be yita ino lakudungo ka walo ri nokugo kon tawata wonki ala e makko me wala dun do ka live do on fopna no do sika arena ko do wonna no c'est dire ma wawe famu de go cipiro go mari go e kon gulandi tanke wawali famude do ngocci pirongo mari ko landi e ko warobe wonde gerdode mun e wawata non ene wonde wiube de nguri mayde de nange cipirgol e taw ko de mayde woni gollitirde tanke wawali famude do ngi wata go ebre ko fallen ko mi noddado min yon nangu jettugol yimbe ino sambe ni tungo wadombe ko fallon ko woni ka defte tigi no inna yitere e yitere nyire e nyire c'est dire on dum ko windano dum ka defte gibinebi kambe tigi be andi ko dum be woni wadde do ko represaide woni e wadde do ni piske non ko represaide woni de bebe wondo yide do fop be mari be ngure go be mari cuudi ka be hotata bebe wondo yide do fop
no wodi dem be ngure de ara sorijo mala police jo ala gendarme kono on police yo gendarme on sorijo mala be ngure ala ça au moins c'est clair in it on don comment faire men non puisque non bebe wondo yide do fo bashir en ya honno gawal be fopi be yade be tawe ceremonie ji meden kambe kadi be mari hajuji be woni wadude be lutata dan gurdam mabbe do wadunobe goddi go yalti wadino ko wadi kom ben hande do yibe ka di civil yibe wondi e mere ya pa on sacrifice de trop naye yow sanfu kadi ko liggi ko hakki mi woni on yewtu de goido c'est dire tanke enen kadi en fudaki tappude ka musata non e wawata hettude hore mere mi fala dun do yen famu iwen ka gesticulation ko ma waden geste tanke en pousa libe do nawden ka Kenya e mabbe dartori don hata wata kambe kadi ko be yeyi be sonji ke be andi yata ay nokko tanke en creali on stati ko do nyande fini weti obe pousu de poyer piore tanke non ngiden jodi e wiugongo de abanti kemo memi tumo de wotira yeyi ko mi wadata ko mema mo kanyu kadi a memi mo memi timo kadi tanke ko ni won en joda de wal en yata ay nokko randi no wabbe ara ka commentaire ji do wi an kon du wadda yu ka wonda ton imwara a angila sikay da buri fo ma amenen fo men etike ma at kondum pousé to bibbe yembe ngankadi haddi imoda c'est vrai annabi musa yimbe mum en kabe wonno gerdude yawnaabe inno a yaw angi allah ma yahe ci piro yom men mede jodi do men habbi kono e dire toujours on andi seitané o landa ki sabi ko landi ko bafangal toujours be arabe so won sina be wonbe arde so won sina ko non kambe kadi ko ben seitane woni goldude ko ben sey yimbe seitanuji din kadi goldideta nini be mar in trollji arroji holla on contraire ko me woni wolde ko ara inna ibe jodi ka exterieur ibe wolde dundo si ko ben gore mabbe attan dundo dido fo ko din so won sinande wadata tanke non ko den so won sinande wonden hebude ko de wonde yide ko de wonde nande min garu min ni ron kam woni do ni je suis tranquille. Certes, mais là, on peut dire que je comme je le voudrais. Il y a un temps que je ne me fais pas. Mais ce n'est pas grave, je suis un peu. Je suis un ha hande, oui, il y a un fil de tapacouan, comme on dit. Ha hande. Quand on a un fil de tapacouan, comme on dit. Il y a un sens de l'idée. On a dit que nous avons un peu de temps. Ha hande. Mais il y a un événement. Quand on a un événement, il y a un tolarno événement. Et bien, je partage une photo à mes caurabiens. Non seulement gal photo wal ko tiranga lebi dubi jenay parce mi goddo no winda ka commentaire ji ton wonde mami do holi odo fondo tawno ay mi sudo tako ko dewol angol non kadi ko dum siminde don ko si dewi si yala onno mo wondo nge yide don ko biddo cernojo non cernojo ko ni teno ko cernojo ko biddo mabbe go immel mum giggol gol mi marani ongol hay sim do hutino mo mi dogatamo inde makko den e inde kotirawan nene goto baba goto marno feddino dum yettoon do fi mudum ko be tokara alla non no wadi ko duudata wadude yimbe be hebe nyalande wotere be inne inde wotere ara babe mabbe kadi ko inde wotere jogi dum wadi labi didi e yumma on kotirawan dum e on kawrawan dum ko nyalande wotere be heba be heba e laptan goto be hebo inde wotere mo tawata na goto be initira baba mabbe kanyun kadi ko inde wotere jogimo dun do wadi e on don ko tan kanyun faati law o da kanyo lutti donc tuma mi yi on kawrawan don ko on kotirawan mi yata mo tawata mi manaki mo ay mando majjo seeda e fotoji makko donc ngol giggol lon e konko tawata minna e asi kota no wuro no arena ko ni o woniri ko dum wadi sim do yidi on sans parler no relation dewolon ko marda ko deuxième minka di nyande mi jibinte no mi jibinti nan no kadi e goddo mo mi hebi de mum inde wotere men pesi kilo goto men jibina e laptani goto baben amen ko inde gote jogi men jangi lekkol goto ko senduno me wari ko yettore ne on no wuri modo o ndare kat live jam hatta mi wola wondo
ko fi wata mi jonnu din duubi di tawata no gasa kanko ko jonni ko kanko araw yeti no ke bengu makko goddum go mi defa mo problem donc bengu makko ina jaga ko akika la jo ato ngangi tola e woni gore ala ala ko muni kanko ko payku mara kanko bay mo mari puri hande kadi inne mimbi do duuti duubi a din jaka lengu lotu mais ça c'était juste pour rigoler piji buino wodi di mi falete on yewtude do fi kondo woni cippiro e fi kondo woni yimbe wado be cippiro ngo kono mi falta ke yo deba o yow ha wona personnalisé hande do haaji wadata mi ye wuditu gol goddum wadata mi ye evenement ay yata lan e mudu mi ala dan ngurda hande kadi tawdan ko ngurda neddo wondo normal mi ala lande der be ngurda den don ko mo jogi numero hay goto ala ala yonno min ala dandu si goddu wadi lan be konno be anderta ala no be andirta don tanjini dun do non ko piun sama kala ni dun do don tanjini dun do tun yoda e cipiro yo taw an awoni kasojo awoni on taw wa humpondirta be ngurema awoni on mo tawata be ngurema humpondirta sakko be yewte goddo on on tanjina ki dun do ko musi évidemment no di kanoje men humpondirta se yewti hata inna mande kadi gravité wadi a gere de humpondiro e makko andino mo kari nawni andine mo dun do e dun do nan non do yidi sifata ngurna yo taw ko goddo rewete e mum on don kadi rewa e goddo fi humpondir golle goddo non do yidi sifada ngurda onon on tanginaaki dun do awa kono yawbe ban non ina imo ara joni cippiren do imo ara wada dun do ma arhi ko da yeso wadi yer dun do ndara kon dun do wadala mi yewtira dun do fi yawa gollo ma wulita goddo mi fala en tun andinde yiden do ay yaltude hande kadi e di publication ji wugol kari kadi nangama kari kadi nangama kari kadi sutanama ko kari kadi woni processing e listo gering enen kadi hande kadi hara ko senerde kanyun kadi wiata jaka kari wadama honde kari jaka ko dun do kadi be ebbi a sécuriser nokkel kari se sécurisali don ko do woni processing sensible mabbe on enen kadi gering watte wadde dun do ndaren no ngontuma se wadi dun don si famo tirtake ndaren ngontuma se wadi dun don si ontuma be wartanta ila e meden si dun don fu no satti jogo den hore meden jogo den jawle meden jogo ndiren hakkundeji meden suto den nokku ngotum wata en jabi goddo sora hakkundeji meden wa en wadi di nayi do di ka burure do ko di wadduno yeso ndi ngayuri sen holli dun do tun joni andama si goddo ari naati hakkundeji meden ko wadete mo don kon ko luttete fille de goddo naata tagui ha hande nyande nyamali hara nyande joko kadi alaka be ngureto taw do ngino nyamo yino ko goyno nyawli ko dum wana yobitede ko mi yoni mo yewde do ko non ko hakki mi yewti do mi do ande on fami di mi akiri en fuddo ray taw laddi gol hakkundeji mede don habburi lan no yo taw ko min arata wada fo ko min arata wola fo no benenira be wiri da simi gayni jono live ando no fermede do ande kadi yeggite to la wolno goddum jeme resume pigitati koko fekki kon futa do ko senerde woni ko desidi do badru woni completion kanko kadi gawal woni completion ko be fondi kon be danninay alaji sellu be geray be guwira do alaji sellu doy doy ko wombe non takko alaji sellu din pourriture ji tawdi di sanzino kanko no be fanke don ko ha nyande be gayni danninde fo ko doy doy be wadata ko do wona do e modon do troisième mang Mamadi Doumbo ya ommo hikkini yeso do fi wadugol dun don ha futa dano o gayno yey tun kanyun kadi o elmino yon don o mo non kadi o joggo e hore mere ara gayni lankinder de tati nayabo mudum koko be wadi futa do kon ko fi danningol den dole de tawata ko den don sakko do kon ko be ebbi danningol dole futa de donc dole contre dole jon non koko be wadi do kon koko waduno kadi hari fewndo alpha ya e soria ko dun kadi woni ko be yiltiti be wadi do hakkunde be nene gotobe do dido alaji sherif e alaji alseni joni non enen fi wota dun do lato en ala soutenude alaji sherif contre alaji alseni tigi andai ko woni e mungo kambe tigi be andai be manipula son andi non kabe nanga be joga dun en tawai en felata be donc yeggiten coordination o yeggiten alaji alseni concentro en e institution on institution motawata en wi o mawdo holado motawata ko on wonden en minde dum fewti fewndo do ni alaji sherif na contre koto mabbe na contre coordination ça n'a rien à voir collège des imams
en andi ko hombo woni top on der ton en andi ko hombo woni e jamfaade der ton ko Badru en andi kadi ko hombo Badru woni e jamfanaade mawbe ben kadi sengo jomfo wata yano e mabbe fes accitembe ko be jettaabe an notage adda jojjina don ko kambe wata wadde o role mo Badru fala ko maw adda be mawbe be tawata goddo contestata me be tawata be wawata wadde ay hunde ko be wadane ko woni fu o wada non kanko ko fala ko o baroroobe don o wada ko ko sondu wula wadata ko du baroro gene den du wada ko du fala ko kanko Badru ko kanko ndun sondu wondo e golle de be maw don ko tayyan me maw be fu si mi yewti do kadi ko tawata wayi wasi uppi be kambe maw be yimbe be yafano lon kala nan do dum kambe Alhaji Abdul Qadir cerno Abdul Qadir jonfo hay ko tawiri ko cerno on hino tawa yimbe anda kon do wadi dum ko hombe be initira dum do mi arata inder dum don on fu felli je dum non kambe maw be jonnem be teddu ngagal acci dem be kon ko tawata be yetti be borni be non si goddo yetti hayre fidima na hayre den tapata yettu den hayre yiltata de makko kanko fido do ma on fidano an kadi be non mawbe do be Badru yetti do fi fidir gol en gollitira en acce be don en alhabe gollitirde enen en moddinay kaaje go di ferato dem mo kanko Badru ko de woni godde de mi ferido kim bantangi ki be fala libude don sellu mi accidi mo kanko e hore makko yo ndaru no gerdi ton hande kadi yimbe dido mi conseillataabe mi yewtata fi FNDC innabe ko dun do wada ton ha hande o yi evenement ko me wadi do FNDC yudo no suteni ka hande o yi evenement mo FNDC wadi kanano ton tombe inna on nembit lo frappe a se joindre no o yi yaltina ne langon communication ala me wadi no reunion ji ha mi yeta no mi akki yewtugol fi mabbe ala billahi kami wawlali e der di reunion ji amen don minna enen tay tewtobe ndare ko tawata kon ko cippirongo ko fi demokrasi ko no yeyino ha mi wada no ma am minorite dernier exemple en date on ko koko be wadi evenement mabbe pari do na tola woni pari frappe france on ino don ko no ha hande courier na baka jonna frappe france wi a tawte jonno ko no fala do miyo mi armi jodo do toujours mi yewta fi FNDC ko no faldo mi wadu ko mi armi yewta e laaji mabbe awa mi wadata dun surtout fe onoka tawata funi ke no nangado billo no nangado sen wallata be wota en fallube wallugol be gol non sengo am min ko mi woni yewde en do kala fala do wallude tan nango wadugol ngin communication wi sey ner de mabbina dun do wi dun do dun do hebi funi ke menge sida yidi funi ke menge sida yidi FNDC wadu konko tawata konko dun woni ko be fala no wada dun do ngon hara huladi tanjino da ankadi wona pre ankadi yogol tawtu yabe ka kaso der ton ko dum woni ara holli da yidi kono di publication gi do e ko ko wondo bornade do di bodeji modon c'est bien beau wade c'est symbolique kono hande do be hino haton jini buri dum ya andu non ka hendoto da do rayje tun sabotage do par exemple transfo ko sabo kala ko wadata ko tawata an yawi toto pon kala ko memata ko tawata hande do sa memi senere de sonjoto dum non andu dum do wallita to go cippiro hara yawali fes ko ko tawata dido fo inna sa wadi dido hara e sonji goddo kono wonata suuduma angadi desida wonde ma yalta tanya lande kariri angadi ko ko wonda wadde do ay sudata o karbi daye taw don taw am pasan karbi ran manko yidi yol ni non fi dare ji wonde manko didi abbe o yeyno wada de balbe do dernier pour finir Alhaji Sherif en fap ko yen immo soutenem bedo anditen non no hasi ka sanso yana yore mabbe be perda imamao sabu ko ko be dartido no hasi ka inne a bay joni tola woli fi bedo enen kadi suppo dem bedo no justuma non tay yaw e on logique non geren no joni ko gerete on fop taw bedo si be itama ka be wadi ka postorum ko honno dankorto den o institution bedo ndu suudu ndu bomboli do kombe ari darni ndu sabu ko be darni kon don ko honno tawiri aw ko bedo hande kan woni wiide aw bay ko menne wadi dum do ko menen desidata tanke e reglali dido e wonay do e hala witun e wonay do e wiugol tun e wada ma dun do alors que entre droit on e devoir on ko devoir on taw adi hakkunde hakke on e konko tawata konko wajibi on ko wajibi on addi hakke on sa yi goddo inni no jopi nato e gol aljanna ko wajibi makko on ati wadde taw o wadi konko alla landima ko tumano wadda dun dun jopo da non hande kadi heba hakke nato e gol don fino ya fadu on hakke maada don ko tuma kadi waduda konko tawata ida hadano ko dum woni wada konko tawata ko dum don wonno wi'ano tawado don non sube
hakunde wadu gol kon ko tawata jonna en falden kon e ronkude wadde dun do yano ya non edin tawata hande kadi si a wadi din don kanyum kadi ko habbe ma ko hare do reni do kala won ballo made hawride na sawba en joni ndiri rendez-vous e samedi si Allah jabi ou dimanche.